ورحمة الله تعالى وبركاته. أرجي فوف بندراد المدورن calmine oɗon juure oɗon jaarne e khassata golle mon jooɗi golle mon beewi golle mon ndewi laawol yalla yoɓan moƴƴere ya rabbal alamin amin bandiraɓe wonɓe sababu noddude en noddaɗo wurtinde jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓeɗe en mbiɗu men no mbiruɗen ɓe rawane ni yen battunimo wuuri tawa eɗen ɓeydi en gustaki tawa eɗen ɓeydi e diine men he eɗen ɓeydi e cellal men eɗen ɓeydi e dañal men eɗen ɓeydi e daɗal men Allah waɗanen ɗum ya rabbal alamin ene waawi tawa wonnoɓe ɗo rawane tawa Allah tawnani ɗumen hikka ala ko ɓe mbaɗi Allah e batte enen ɓe Allah newnanno tawede rawane tawaɗen hikka ɓen wona wonde wonko mbaɗanɗen Allah ko ɓural Allah e men enen fof mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta Allah noon eɗen jetta bandiraɓe men adiɓe en yewtude ɓe ko heewi ko ɓurno yiɗede fodde haalede e jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ɓe kalani en yo Allah yoɓ moƴƴere ya rabbal alamin nde wonno julɓe naftodiran tan hakkude munen heewi jooɗiɗo ɗo e nder mawludu he ene deƴƴinine wi gum ene wayno ceerno Ahmad Tidiane Kane wayni mbiya oɗo o wawa e muɗum a juumi a weewi a ruttu mi hokka on ne ko kalmi ko yeru tawa kadi ko goonga Allah kadi ne seedi min gelɗo ceernam jangguinɗo mi dendanangal ko jangguinno ko min heewi caggal kono on ceernam o wawa wadde minitaji joyi omo haala so wona tawa koye deftere min mbiɗa wawi wonduɗo ha janggoɓe ɗe ɗeɓ i joni noon somi wi on min daɗi ceernam oɗon jaɓa mbiye ala ceerno on jaɓata on jogorani jaɓa mbiye ala wadde nden darade ene haalde e julɓe walla belde ɗemgal ne haalde e julɓe walla wawde haaldude e julɓe ɗum ko gueɗal tan ngal Allah rokkata neɗɗo o wata yi neɗɗo o sikkir ɗum kanum ɓuuri ɓeeɗa ñuubiniɓe ɓe kalani hay batte ɓe oɗo ñuubiniɗo mo haalani hay batte ɗe wata waɗe ɓernde mum kanum nde oɗo dariɗo ne haala ɓuuri ɗum ko jumre jaafoɗon noon joƴƴinen ɗo ko jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kadi ko ɓuuri heewde haalde haalede e jamma jibinede nelaɗo Allah ko siira wonko haala hen ko yimaɗo ko fof ko siira wonande nanoɓe ko yimete ko yewtuɓe fof jewti ko siira wonande ɓe nanata ko yimete ko min gelɗo noon wona siira kalnan men ko joom siira o jikkuji ɗi o wi en jogoɗi ko hen cetta ƴeewami jubbude ko Allah yamiri yomi jubban en on woni nelaɗo Allah o sallallahu alaihi wa sallam o wi en e hadis celluɗo ridallahi fi ridal walidayni saɗa yiɗi andude so Allah ne welama ƴeew so jinnaɓe ma ne belama so tawi tan tawi jinnaɓe ma ne belama yanane Allah ne welama wata sikku wata feccu sikku seereɓe men moƴƴiɓe ɓe mbi haaloɓe ko focciɓe ɓe mbi neɗɗo a badal fergitta koye ceerno neɗɗo fergitto e yummum walla bammum yana e ceerno ceerno tasama mo hakkille ko wiye ceerno kaari o fergiti taw ko ɗum jiiɗa wona e ceerno o fergiti o yana ceerno o miija ko ɗum woni hakkude men hande cekke adda hel tan yimɓe ɓe jiya ko ceerno o memimo ko
mbiya koye ceerno kaaro fergiti wona gonga kala moƴ ɗi galɓe jinnaaɓe mum no Allah yamiri e nelaaɗo Allah yamiri ni a bada on fergitta koye ceerno on kala nde ari e ceerno ardata e ceerno kono foti ardede ni yettorto ceerno kono foti yettorede ni jogorto ceerno kono ceerno foti jogorede kala mo jiiɗa ene wiye ceerno o itti koto yummakko e bammakko ɗum noon bandiraɓe julɓe sen jiiɗa funtodirde jinnaaɓe ɓe toppitoɗen ɓe se nelaa Allah e nelaaɗo ɗum ɓenni ko jinnaaɗo woni martaba tataba so jinnaaɗo ɓenni yo ceerno rew hen mi hokka ene yeru seeɗa eɗen nganndi ene hawra tigguuji kaalnooɗi e saaga tigguyantagal ko nayi mi annda oɗon so tiggu mbiya ɗon minen ñoragoɓe kam ko tiggu mi mbiyata cukalel keccel jibina ngel ngel yahani hayno minen min mbiya ɗum ko tiggu walla min mbiya dero satuji fularuji men noon ene luure gonno minen komin hoddiɓe masinen ko tiggu gareno ko nabiyullahi yusuf ɗo seedani no ɗo cukalel ngel seedani no wonde wona kanko darti debbo jaatigi o ko debbo o darti mum enen fof eɗen jannga ɗum ñande fof e tafasiri eɗen keɗo motani kadi duttoye won issa ene ñaama waktu men ɗum ko nasti alquran tiggu ɗimmo ko nabiyullahi isa nde yummen mariama addi ɗum ne jibiri ɗum ɓe mbi yoto keɓɗa ɓiɗɗo a dañani gorko ɗum ko nasti alquran tiggu tata o ko ashabul ukhdudi ɗum ene jange to wassamai dhatil buruji ɗum ari koye sarhaji tafasiruji eɗen jangi ɗum eɗen gandi ɗum enen fof wona on tiggu jimmi haalde naye o mo haalaka e qur'an haalaka e tafasir haala e hadiseje nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam joom jonde o fi sahih al-bukhari on tiggu seedanino ko gorko goto ene wiye Jurayhun ko gorko dewowo Allah wuro ɗo wonnoɗo ene heewi cagarte ene heewi giɗaɗe ko ɗeggi wuro ngo o hoɗoye ladde waɗi toon nokkuyel makko omo rewa hen awal sayel wuro ngo ndendi mbaɗi batu mbi oɗo o wonnoɗo koye nder wuro he joni o eggi o heɓoyi caggal wuro ngare pewja nemmo nden ɓe mbaɗi batu ɓe pewjanamo ɓi laamɗo goto ari tawtora bato ɓi laamɗo onon ko debbo o wiɓe min de mbiɗa wawi wallude on e ko jiɗɗon ko ɓe mbi eyi ɓi laamɗo wi aha ɓe mbi minen noon kala mone walla mine ko min jiɗi ko on ɗon kay ala ko fotani min o wi so mbimi waɗana ɗon ko jiɗɗon ko ɓi laamɗo o yehi ƴeewa ko ɓuuri yodde tomci mum mi annda so gañila walla so ko ɓorni kam kono kam ko defte ɗe mbi kam ko ñaanti haw yooɗi mi annda noon ko ñaantori tawde deftere nde wiyani kam ko ɗum ɗo ɓorni o ñaantima kam haw yooɗi o waɗi kala ko debbo ne waɗa so gorko yi ene jarribe e mum o yaaɓani to Juray hum woni to ndeno yettima Juray ne jogino aada saaga nde hiiri fuɗɗi hirde fof omo yaltani ɗo e cuurel ɗo rewata ɗo o jooɗo ɗon e les lekki o fofto seeɗa eɓe nganndirimo noon wonno ɗo woni ɗo woɗɗani wuro ngo no feewi nden on waktu yonti suka debbo ari tawi mo ɗon mo jooɗi e les lekki he imo a ñalleje aɗa waɗan gorko waɗi no ɓe mbattani so ɓe jiɗi hebde gorko no ɓe mbaɗata ɗum andi ɗum ne newi ha may hankkadin o waɗi gatantereje ɗe o waɗatno ko wayno min walla Ibrahima Dia so waɗi ɗum tan yeɗo ko min kay hande jamma weeli o waɗi ko watte fof o ronki o tawi on nandani am min kaaloɓel de nandani Ibrahima Dia dariɗo saram joni noon kanko juuɗe kanko ɓiɗɗo laamɗo ɗum waɗi mo gacce kanko no way teddude ni no way wonde o ɓi laamɗo o ñaanto a o yaha o naarto e gorko saromo vraiment ça fait honte faye hoodde o hefti gaynaako
beyi wuro ngo walla dammiri wuro ngo so beyi walla so baali deftere nde kam wi ko dammiri min nomi wi beyi jaafono noon so tawi tawama ko baali ko dammiri tan deftere nde wi no o wi gaynako jam ñalli gaynako wi yawol o andi kam o yaake wona amol ɗi lamɗo wuro ngo o wi ko min kay o wi gaynako ar gay gaynako wi hami daña o wi gaynako aɗa andi ko jinmi o wi ala mi anda wi keɓa so lekkiɗa jewta jeen ɗum kay so ndu nani ndu nanata sidi kan keɓo e less rek gaynako ɓorti tugu mum horɓiti nden gaynako horɓitimo wami reetu noon e horɓitande gaynako nde gaynako kay wi hande kay tijiɗe weyi gaynako kay ɓeɗa koɗani bon yehi lawol mum kono wayne giɓo heɓi lamɗo hande koɗe min honam ala nden mi reedu yehi ha hunde juuti reedu ndu fuɗɗi feñde yimɓe anduɓe ko reedu ɓe kalno e laamu mbi ande ɓiye debbo ko reedu o hangat ɗi to heɓata reedu mi hokkani mo gorko mi timirani mo ala wata kappe mo min ɗum mi heñanake lamɗo jokki haaju mum ha nede o jibinoyno nde o jibinoy ɓe kalno e lamɗo mbi ɓiye mo min mbinoma ko reedu mbiɗa ko fenade o jibino o yeeya noddune kam ɓiɗɗo debbo noddani jogui deroyel mum keccel walla tiggoyel mum keccel ari sara bam mum o wimo an kam min ko min jibinmami rokkanima gorko to keɓɗa guel ɗo tiggoyel to keɓɗa oɗo ɓiɗɗo o wi baba mo ganda ayi oya gorko gonɗo caggal wuuro mum mbiɗon ko jiyaɗo Allah ko naggam e naggam ko nde wattini kam dani ha gonmi reedu lamɗo wi ha lamɗo onon ɗon haalta ɓiɗɗo ko e bato o wi bato laaɓe on nani ɓe mbiya hamin nani o ewa mbaɗe feere gaddunoye kam mo joni joni bono rewi ceerno heeɓi musidɗo so wona ndu so nduna kamɓe gonɗuno e mette ko on e guiri wuro ngol hoɗo e ladde battana ɓe mbayni so ɓe mbiyaɓe ɓen kaɓɓoyo ɓe ngam ɗum ne leela ɓe mbadde makko ada ɓe keeli cuuɗen makko ha ɗiggi taw ɓe kaɓɓe ɓe benciti juuɗe makko ɓe kaɓɓe ha tin ɓe tumpili mon huɗo suɓri ɓe gaddimo yeeso ɗam ɓe mbi lamɗo o min gaddanima rawani somduna lamɗo wimo an kam juura an kam koni woni golle an ceerno la ilaha illallah muhammadu rasul an to ceerno ga ceerno gedda wuro battane heewi bankare koɗo ya ladde koɗo ɗoyta ladde kadi waɗa oɗo bonade jibtire e sukaɓe men mintinan juura yimɓe min mi ala jaabo mi wawa jaabade on ko oɗon gonɗina walla oɗon paam holko mbanmi mi mbaɗɗa ka wonde ɓiyam ha jibini o to woni ɓiɗɗo debbo noddoya ari arɗo tigguyel ɗo jooɗi ɗo wone tekke ɗo wone koyɗe mum ɗo o wi ɗum mana abuka ya abdallah holgonɗo bamma maƴƴe ya maccuɗam cukalel ngel wi baba mum ko gaynako kaari ɓi kaari taɗum kaari jaatum kaari keɗɗeɗefe ɗum kaari on woni baba ɗone ɗon jurahin lamɗo tan jurahin haɓɓita hade gaynako ƴeewoyede adde ene ñaawe mbiye kam won sababu ko jurahin heɓiri ɗeɗo lefte ɗe o haɓɓoya o adda min namdimama ceerno addi ɗum rokkimo oɗo probléme ko haɓɓoya aɗa ke taweɗo suudu mum heele juuɗe mum bencite haɓɓe adde no wawi waade fof kam ne muusi ko kuddi yum makko nangi teede yum makko huɗiremo nde huɗirimo ko batte omo juulanno eerimo o jaabaki ɗum nden julde farilla nde julde nde farlade nden julde wonno ko julɗere goɗɗe on wimo yaajureno jaabade on huɗimo noon kuddi ndi jaggimo ɗum woni heɓɓi hokkimo oɗo probléme ɗum waɗi seeranɓe men moƴƴuɓe ɓe ene jangguini en wonde so tawi yumma walla bamma eerimama aɗa naafla ceerno Oumar Kane heeɗi kam ceerno Amadou Tidiane Kane heeɗi kam mbimi kaɗa naafla de ɗum ɗo kam hay so en jiiɗi wencitede keɓata kawɗe tawde téléphone aji mon nan jagga o yiyata naaflowo o walla kanum yiyatamo so gum ko soko woni hakkude maɓɓe tawi ɓe jiidirta o eerimomo tan kanko yummo walla ba yo taƴ naafila o
o weddo dum laddo jaabo yum makko walla bam dum ala keb en jangani hay do so ceerno no dibara juule ya tan juulde ma jaabuda walla bandira dal wondo jangude sa juule ceerno ma no dibe ya jaab mbi ala ceerno ala winda ala wiana de wirdo mbi kada juula wana wirdu kalbi mbi kada juula so wondo janga walla winda so ceerno ma eri ma ada juule ya tan juulde ne jaabo wala wondo winda ala do winda ceerno wirdu wana kala wana wirdu kalbi wirdu ko hunde wonde ko julde ni so tawi non ko julde farilla julata o sa aso yumma walla bamma erima sharia ene wima so tawi ada andino junnude darde de ya haytu junnude de badade darde darde haytu jangude simore junde kayda jangude ayde junde nanga e ko tuddiya cimina gara mbiya ne walla ba pardon wonnon koy julde ko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam goto dañno wonde sada juula so noddima kan ko nelaado Allah ya jaabu julde ma bonata tagal ko benni ko goddo daña jinnaado ko dañi ko julde naafila o dañi hay dum ko naafila liya ya tay so tawi ko farilla ko yaara idi ceerno hebaani don tawi won ɗum winda pour min ganda ɗum ɓeɗa janngo hakkilla yomin mbawa teskade ɗum ɗon holi hen ko lamdiɗa sone winda ko ista jurayi ala hen kam ko winda ko ista wonde so jinnaɗo o noddimo omo naafil yo taƴƴo ɗum wona ista ɗum ko sariyatul islam ɗum woni min mbima barakallahu fiki yalla yoɓe moƴƴere hono ma enen min mbela kam no feewi par ce que neɗɗo wata darone haalde e julɓe ene haalana ɗumen hakkille mum kadi kono men fof ko joom haqqillaji sa felliti daraɗa huccete fasde ma ɓiɓɓe bamma en aɗa haalde e munen ya taw ko kalanta ɗumen ko koko windi malgré noon tongode ɗo ɗum windiɗo malgré tongode nde mi wayri yurnade tongode nde kono nane deftere meɗen nde janggueten dassuqiyu hasiyatu dassuqiyu ala dardidi fi sharhil khalil e juz'u thani to jamal julde sa yeehi toon ma dar toon somi heeɓi numéro ma téléphone somi waale jam mi hooti toon gonmi to mi linci tan ɗuma mi yiita mi telfinmami haalanma raɓmuɗo woni ɗo somi mayani inchallah tawi ko qissa jurayno on woni koye sahihul bukhari no yumma walla bamma erata ma jaboɗa ɗum ɗo nanto baba sujudu sawi mbimami e deftere men cheikh khalil sarhu mayre mawɗo o wona jawahiri iglili de wata ya jaa ndaroya jawahiri iglili mbasa yiide ɓe mbiya yiitat ala ko hasiyatu dassuɗi ala fi sharhi al-khabir ala dardiri ko ndeɗo mbiman ko sharhu khalil ma miɗo yiɗa numéro ma Ibrahima nanganam numéro makko semba wonde kumpitaki ɗum mbele koɓe mbawa kumpitade ko woni mbimanko wonɗo kumpitaki o haali ceerno mbawa kumpitade ko woni eyi ɗum o yiɗi joni wiide ko yimi foftu noddude mo de fan mi ala mi pamdirima o yiɗi ko wallude kam e sukaɓe almu joni noon enen wiyoɓe ken mawɓe ɓe yummiraɓe maayi babiraɓe maayi mbiye ceerno o de hande koni hanki ko waajima sukaɓeɓe wiyama yo sukaɓe cinna yummunen e bammunen cikken enen en ngala hen enen ɓe yummiraɓe babiraɓe guuraɗe ɓe cikken ma taw en ngala hen enen goni hoore eyi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi ida taraka al abdu du'a li walidayhi yanqati'u anhu rizqu kala ne ati jiddu ana jinnaɓe mum arsugo ma taƴi hay sa dañi nangata ko jawdi kuɗaɗi ɗum noon ganden enen mayra no wuurdaɓe ɓe mbira yo ɗiggiran jinnaɓe munen ni enen mayraɓe ɓene ko noon mbiraɗen yen ɗigganɓe yendu ono sa fi tiinde leydi to fatto ha cilminat ɗo piiɗa tiinde leydi ɗo sa wi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ha a timmini ko poɗɗa wiide ko
du'onoɓe kamɓe jinnaɓe ɓe guurani ɓe mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe Allah nannuɓe aljanna so aɗa wawi arabia kala sa wawa arabia mbiya e ala mbañini fe ka hinane bamusoni famusoni fa ceerno ɓorankore yorɓe basa ɓe nan Allah nan mbiɗen sikki on jogor wiide ijam ceerno koye haana neɗɗo ne juulane haala ɓorankore juul walla ne juulane haala pulaare juul ɗum ne kadi nane nder deftere nde mbimami nder e kayre wotere nde kalɓe ɗo joni ɗe kayre wotere wonde saɗa wawi arabia ya dowro arabia sa wawa ya haala ajamiyankore ɓomrankore koye ajamiyankore jeeya walla kala pular ala hay battara eɓe mbiya wonde soko neɗɗo haali pular walla ɓomrankore walla saɗa kullere e nder julde mum boni ala wona oto wonne hirte men ala ko namde tan ala question ala ko namde question wonan hirde ko question ceerno joni o question cetto heddora ceerno ko namdal ɗum wallo ceerno wala wata d'accord ana halda ceerno marjo ceernajo o wi jangude fatiha e pular so tawi ene sella ko question mo haɗi ala sellata ko du'ade nden mbiɗen du'ade e pular nde ko nden mbiɗen ene sella nde wonno ɗum ko haala pula anif alfatiha ɗum ko nasti alquran ɗum ko no Allah addiri ni ko noon tan so neɗɗo noon wiima haalde pular walla ɓomrankore ene bonna julde wimo yo yaato babu sahwi ɗo nelaaɗo Allah sallallah alih w sallam haalduno e sahabaɓe konngudi mum joyto ɓen ko arabe ɓe gonɗo maɗɗe ɓe haali ɓe kaali arabe kono kan haala wona e julde e jeeya haala bonnowo julde kadi ko haala hakkunde neɗɗo e neɗɗo aɗa juulanno wi kaari waɗo ɗum ɗo waɗo ɗum ɗo waɗo ɗum ɗo julde ma boni hay haala bonnowo julde ka yaata wona haala jeeyaka e nder julde yaata wona haala moƴƴitinowo julde ka tawi ko haala patrika e julde de hay kan pular laɓɗo car a ari anon neɗɗo ka daɗaɗo almami sallimi boni waɗima lomtinima yeeso waɗima ɗo yeeso ɗo a anda ko julno ko fuɗɗino hade maaro an noon aɗa fini aɗa faami alhamdulillahi rabbil alamin aɗa wawi timminde ɗin juuɗe mbasa waade no camaranaɓe jajaɓe almami fooɗimo tan rewe ene hucci tarode ene heɓitoyo tan o rewe mum ha damal tarode almamiji ɗi wi jama anga toɓɓi ko mbatta ɗo wi wona an noddi kam oyi min mbimam ko yaɗɗe mi timminana yimɓe julde ɗe oyi min mi wawa ɗum oyi jamma somi yimade dari caggal am cekke morluma eɗen jogui ɗo caɗele mawɗe darotoɓe ko heewi caggal almama tawan so kooɗama darnama yeeso mbawa timminde julde kono kadi so darama kadi wiyama ɗum ɓe gaare kadi kamɓe kollotorde aɗa ƴettino ɗum ko probléme oɗo pooɗaɗo waɗa yeeso o anda ko almami o julno hade makko o arde kano almami yeehi lawol mum o heddodima e dental o waɗiɓe ni ɓe donki famde wiyaɓe jimmi ko lamdade on no foti ko almami o julno hadem arde ha laaɓa ha wiye cat yaari en so ɓe jaari mom o ɓennamo continue julde nde allahu akbar ala guurne ala tawi on koye fatiha yaranno suurnani ene yarano iyaka nasta'in o ɓamde o ɓenninta tan ko ihdina siratal mustaqima tawi koɗo feññinteno so tawi koɗo suuɗeteno kala ɗo almami wawno yarede o fuɗɗita fatiha e fuɗɗode ha timma so timmini fatiha o janga simore o timmina julde makko nde hande gasa kanko julde almami nde ha gasa heddo kanko ko rewete o heeɓi hajuno heɓani o wi fo alma ɓawɓe junngo caggal yo jooɗo kanko goto immo o timmina ko reweteno ko o silmina nde ɓe cimmina caggal o ɗum ɗon kadi ko kalɗen ɗo ko fof woni koye nde ɗo deftere wotere nde kalɗen nde malgré noon no mbiru mon ni tombode ɗe tawnan ɗum hande so
kanko pooɗaɗo waɗa yeeso ɗo wifi ɓeeɗo jumgoto ɓen kamɓe fof ɓe joddoto ha kanko goto immo o timmina ko reweteno ko so timmini ko reweteno ko o salmini ɓeydono fuɗɗinoɓe almaɓe calmitira e makko ɗo ardunoɓe nde gimmo joɓana koye munen ko heddi ko njuuluno tiiɗi eɗen mbaɗa ñalawma fof ko famde fof laabi joyi kono no tiiɗama kaaɗo haala noon ko haala ka addi haala addata haala kaaɗo haala kaɓe kalde ɗo almami o lamdimo no foti o jaabimo haydara sujjantake mbaɗa hay bonnata julde haala bonnowo julde ka ko haala ka ngannduɗa hakkude makko e neɗɗo taw wona e julde nde yowiti ɗo sujuudu ɗo nde wonno o haaldat ɗon koye Allah wona e neɗɗo haaldat ɗo fi tiiɗe makko e leydi o subiɗi ɗo ɗo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi wa amma sujuudu fa aktiru fihi du'a fa qaminun an yustajaba lakum sa fi tiiɗe ma e leydi hebbin ɗon du'aɗo nelaaɗo Allah wi ne jojji aɗa haandi e jaabaneɗo ɗum noon tinno sa sujji kala ko aɗa du'o tinno du'ono jinnaɓe ma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira so ɓen jinnaɓe ɓenni ndewna hen ceerno teddina ceerno kormoɗa ceerno mawnina ceerno nafa ceerno mbaɗana ɗum hunde fof ko mbaw kono sa ardini ceerno o e dow yumma e bamma min de en ngalda seereɓe ɓe noon jiiɗa kaaɗo haala pamma wonɗo micro tetta e juuɗe ɗum sabu kaaɗo haala gasata ay hande nde sarnaki tettude ɓe mbi ko wonde nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in wallahi hadithun sahihun متفق على صحته لأنها من الأحاديث ما هي الصحيح والحسن والضعيف والمرفوع والموقوف والمقطوع والمسند والمتصل والمسلسل والعزيز والمشهور والمعنعن والمبهم والعالي والنازل والمرسل والغريب والمنقطع والمعضل والمدلس والشاذ والمطلوب والفرد والمعلل والمضطرب والمدرج والمدبج والمتفق والمؤترف والمختلف والمنكر والمتروك والموضوع والمقلقل هذا الحديث منها kono nelaaɗo Allah wi ɗon nde ko kanu o wi ko hay gooto goɗɗinta ha kanko nelaaɗo o laato kanko ɓurani neɗɗo o hoore mum ɓurani ɗum yummu ɓurani ɗum bammu ɓurani ɗum yimɓe fof sona ɗum imanagal makko timmata o wiyani ceerno de so ceerno wini watta ɗon hoore mum mi annda hol dalilu on ɗon ceerno seereɓe ɓe noon jiɗa haala ka jaafude kono ko haala gonga ko qur'ana e hadis kalan men mi wiyaani waɗa ceerno mawɗine de wata kappo yegam de mi wiyaani waɗa ceerno teddino mi wiyaani yo ceerno usta so mi wi noon ko hooram mbimi wata ceerno ustama tan mi yaadani mum koye barke seereɓe nguurmi mbimi ko ceerno woni ko caggal Allah ene laaɗo mone jinnaaɓe ɗum jimmi wiide yimɓe ɓe oɗon jarlo noon oɗon jaafo haala ka ne muusi haa wayno ɓoggole hoore kono min ko ni Allah sifiri ɗum hayso mi yiɗi sanfide ɗum wawa no Allah tagiri neɗɗo ni ko noon tan o wurtat ko noon o mayrata so feewa noon yo ñaago Allah yalla ittamo tawi min ne feewani ñaagani mo ñaagimo yo ñaagono Allah yalla ittamo kono ko ni mbaali allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam